A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bandiraɓe, eɗen janga Hidayatur Rawi. Eywa, bismillah. Wono foti ɗerewol 29 Hidayatur Rawi. Ey. Likulli naw'in alamatun mufassalatun farrafu arba'atun fi qawli kulli wali. Likulli naw'in alamatun mufassalatun farrafu arba'atun fi qawli kulli wali. Likulli naw'in, o wi ene wodani kala hen noniya. Alamatun maale, mufassalatun cerndaɗe. Farrafu, rafu o arba'atun ko nayi. Fi qawli kulli wali, e konngol kala waliyu Allah. Waliyu woni ganduɗo. Likulli naw'in, ene wodani kala noniya. Alamatun maale, mufassalatun cerndaɗe. Farrafu, rafu arba'atun ko nayi. Fi qawli, e konngol kulli wali, kala waliyu. Kala zarfi, kala kay tandima, mitla ka warda. Wan nasbu khamsu alamatin wa salisuha khafdun salasun walil jazmi isnatani tali. Wan nasbu khamsu alamatin wa salisuha khafdun salasun walil jazmi isnatani tali. Wan nasbu, nasbu khamsu alamatin, alamatun nasbi ko joyi. Wa salisuha, batto o tati o, khafdun ko alamatul khafdi. Alamatul khafdi hono foti? Salasun ko tati. Walil jazmi, ene wodani jazmu, isnatani, maale ɗiɗi taliɗe ene ndewa hen. Ɗum ko alamatul i'rabi o haalata. Alamatul rafi, farrafu arba'atun. Alamatul rafi ko nayi. Fi qawli kulli wali. Alamatul rafi hoko wonno alamatul rafi? Ad-dammatu woni aslu o. Wal wawu fi jam'il muzakkari salimi. Wal asma'il khamsati, nokkuji ɗiɗi. Wal alifu fil musanna. Wa subutu nuni fil asma, fil af'alil khamsati. Ɗin nokkuji nayi woni alamatul rafi. Ɗum woni farrafu arba'atun fi qawli kulli wali. Wan nasbu, alamatun nasbi khamsu alamatin. Ko maale joyi. Al fathatu woni aslu o. Wal yaw, yaw o fil muzakkari, jam'il muzakkari salimi e musanna. Wal kasratu fi jam'il muannasi salimi. Wal alifu fil af'alil khamsati. Wa hazfu wal alifu fil asma'il khamsati. Wa hazfu nuni fil af'alil khamsati. Ɗum wonno alamatun nasbi. Walil khafdi salasun, wal khafdu salasun, khafdu o ko tati. Al kasratu wa hiya al aslu, wal yaw, yaw o fi jam'il muzakkari salimi e musanna. E hol goɗɗum? Wal fathatu fil ismi allazi la yansarifu. Fathatu wona alamatul khafdi fil ismi allazi la yansarifu. Ɗum woni alamatul khafdi ko tati. Walil jazmi, alamatul jazmi isnatani ko ɗiɗi. As sukunu wa hiya al aslu. Sukunu ene wona alamatul jazmi. Wal hazfu, hazfu ene wona alamatul jazmi. Hazfu o ko nokkuji ɗiɗi. Hazfu harfil illati, so tawede ko af'alul mu'tallatu. Ma walla hazfu nuni fi al af'alil khamsati, to wonno af'aluji khamsa. Eywa, jokku. Li kulli naw'in, ene wodani kala noniya, alamatun maale, mufassalatun cerndaɗe, farrafu, rafu o arba'atun ko nayi, fi qawli, e konngol kulli wali, kala waliyu. Hoko woni alamatul rafi kale minana? Holɗum e holɗum? Ad-dammatu kañum woni asli, e hol goɗɗum? Ha? Wal wawu, e wawu holto wowu wonata alamatul lirrafi? Hoto wowu wonata alamatul lirrafi? Jam'ul muzakkari salim ko goo. Asma'ul khamsatu ko ɗiɗi. E hol goɗɗum? Al alifu, alif ene wona alamatul rafi. Holto alif wonata alamatul lirrafi? Fil musanna, to musanna tan alif wonata alamatul lirrafi. Eyi. Hol battowel nayi? Subutun nuni, tabitugol nunu, tabitugol nunu ene wona alamatul lirrafi. Hol toon? Af'alul khamsati. Ɗiɗo woni arrafu arba'u alamatin. So ɗum ɗon yawti, an nasbu khamsu alamatin. Hol toon e hol toon? Al fatha wa hiya al aslu, portal ene wona alamatun nasbi. Eyi. Wal alifu, alif ene wona alamatul lin nasbi. Hol toon? Asma'ul khamsati en dañi ɗiɗi. E hol goɗɗum? Ala, en molima Allah e nelaɗo. Yaay, eyi, yaay ene wona alamatul lin nasbi. Yaay ene wona alamatul lin nasbi. Holto yaay wonata alamatul lin nasbi? Musanna, kañum e holɗum? E jam'ul muzakkari salimi en dañi tati. E hol goɗɗum? Hazfun nuni ene wona alamatul lin nasbi. Hol toon? Fil af'alil khamsati, hol battowel joyi? Al kasratu, kasra ene wona alamatun lin nasbi. Hol toon? Jam'ul muannasi salimi en dañi alamatun lin nasbi joyi. Heddima khafdu, khafdu alamaji muɗum ko tati. Eyi. Al kasratu wa hiya al aslu, kasra ene wona alamatul khafdi. Al fathatu ene wona alamatul lil khafdi fil ismi allazi la yansarif. Al yawu ene wona alamatul lil khafdi musanna e jam'ul muzakkari salimi, en dañi alamatul khafdi ko tati. Eyi. Al jazmu snatani, alamatul jazmi ko ɗiɗi, holɗum e holɗum? As sukun wa hiya al aslu, sukun ene wona alamatul lil jazmi, kañum woni lasli. Wal hasfu e momtede, momtede nde ko ɗiɗi. Holɗum e holɗum? Fi'lul mudari'ul mu'tallil akhiri momte, ko wayno lam yas'a, lam yad'u, lam yarmi, majzumun bi hasfi harfil illati. Eywa, hol goɗɗum? Fil af'alil khamsati, lam yarmi ya hasfun nuni. Ɗum woni warrafu arba'a, warrafu li kulli naw'in alamatun mufassalatun, farrafu arba'atun fi qawli kulli wali. Wan nasbu khamsu alamatin wa salisuha khafdun salasun wa lil jazmi isnatani tali. Eywa, jokku. Yani o fanditi anna li kulli wahidatin, ene wodani kala gotel, min anwa'il i'rabi, e noniyaji i'rabu, al mazkurati, kalaɗi ɗi, alamatin, maale, usulan, lasliyankoje, wa alamatin, e maale, furu'an, caltuɗe hen, tanubu an, ha ɗene lomto ɗum. Awwalan, adi hen, arrafu ko rafu, walahu, ene wodani rafu, arba'u alamatin, maale nayi, wa hiya, kanje, addammatu ko tural, wa hiya al aslu, kañum woni lasli, wa takunu alamatan, damma ene laato alama, fi arba'ati mawadi, e nokkuji nayi, al ismil mufradu, jam'u taksiri, jam'ul muannasi salimi, al fi'lul mudari allazi lam yattasil bi akhirihi shay'un. Al wawu, wow ene wona alamatu rafi, takunu alamatan lirrafi, ene wona mande rafu, fi mawdi'ayn, e nokkuji ɗiɗi, jam'ul muzakkari salim, al asma'ul khamsa, e asma'ul khamsa, al alifu, alif, takunu alamatan lirrafi, fi mawdi'in wahidin, nokku goto, al musanna, subutun nuni, tabitgol nunu, wa takunu alamatan lirrafi, ne wato mande rafu, fi mawdi'in wahidin, nokku goto, wa hiya al af'alul khamsatu, af'alul khamsa. Saniyan, ɗiɗaɓel ngel, an nasbu, nasbede, walahu, ene wodani nasbu o, khamsu alamatin, maale joyi, wa hiya, kanje, al fathatu ko portal, wa hiya al aslu, woni lasli, wa takunu alamatan lil ismi, ene wota, ene wona mande, lin nasbi, wonande nasbu, fi salasati mawadi, e nokkuji tati, al ismil mufradi, jam'u taksiri, al fi'lul mudari allazi lam yattasil bi akhirihi shay'un. Al yawu, yayi, ene wona alamatun nasbi, wa takunu alamatan lin nasbi, fi mawdi'ayni, nokkuji ɗiɗi, jam'ul muzakkari salimi, al musanna e musanna, al fi'lu, fi'lu. Al alifu, alif, wa takunu alamatan, ene laato mande, lin nasbi fi mawdi'in wahidin, nokku goto. Al asma'ul khamsatu, al kasratu, kasra, wa takunu alamatan lin nasbi fi mawdi'in wahidin, nokku goto. Jam'ul muannasi salimi, hasfun nuni, wa takunu alamatan lin nasbi fi mawdi'in wahidin, nokku goto. Al af'alul khamsatu. Salisan, battowel tati ngel, al khafdu ko khafdu, walahu salasu alamatin, khafdu nene jogi maale tati. Al kasratu, kasra, wa hiya al aslu, woni lasli, wa takunu alamatan lil khafdi fi salasati mawadi, e nokkuji tati, al ismil mufradi, jam'u taksiri, jam'ul muannasi salimi, al yawu, yayi, wa takunu alamatan lil khafdi fi mawdi'ayni, nokkuji ɗiɗi, jam'ul muzakkari salimi wal musanna, al fathatu, Wa takunu alamatan lil khafdi fi mawdi'in wahidin, nokku gooto. Al ismi allazi la yansarif. Rabi'an, battowel nayngel. Al jazmu. Wa lahu alamatani. As-sukunu wa hiya al aslu. Al hazfu e momteede. Wa huwa naw'ani, momteede nde ko ɗiɗi. Hazfu nuni, momteede nuunu. Fil af'alil khamsati. Wa hazful akhiri e momteede wattande. Fil fi'lil mudari. Al mu'tallil akhiri, ñawɗo wattande. Wa alam, anndu omo ɓeydan ma. Annal i'raba, wonde i'rabu. Yuqabilu, ene tolnodira. Al binaa e binaawu. Wa huwa binaa'u lughatan, to bannge lugha. Arrassu ko fawtondirde. Wa subutu e tabitde, ko ɗum woni binaawu to bannge lugha. Wasdilahan, kawrangal annduɓe noon. Luzumu akhiril kalimati, wattande kalima ñiibda. Halatan wahidatan, alhaali gooto. Min gayri amilin, tawa amil ala. Wala tilalin, har feere ella ala. Fa qawluhu, omo arbo. Min gayri amilin, ko wi min gayri amilin ko. Qaydun, ɗum ko tongoode. Mukhrijun, jaltinoowo. Li nahwil fa'ili, an mbiɗa luzumu akhiril kalimati halatan wahidatan. I fa'il kay to yiya fof koko rafi. Ko waɗi ɗum wonde binaawu? Ala. Li gayri amilin. Fa'il to yiya fof koko rafi, kono noon ko min ajlil amili. Ko amilu adi ɗum, jaa adi ɗum, ko ɗum addani ɗum rafa'ade. Daraba adi ɗum, ko ɗum addani ɗum rafa'ade. Wadde fa'il wiyetake ko mabniyu. An mbiɗa aɗa andina binaawu, mbiɗa luzumu akhiril kalimati halatan wahidatan. I fa'ilu kay to yiya fof koko rafi, nden noon fa'ilu ko mabniyu. O wi ala, fa'ilu wona mabniyu, nde wonno ko amilu adi ɗum. Ɗum woni li gayri amilin. Eyo. Fa innahu, fa'il o, marfu'un, ko dafaaɗo. Daiman, ha abada, wa abadan, ha abada. Illa anna irtifa'ahu, sana tan raf'ugol makko. Yajlibuhu al-amilu, ko amilu addi ɗum. Wa qawluhu, konngol makko. Li gayri i'tilalin, yo taw kadi har feere ella ala heen. Mukhrijun, ene yaltina. Nahwi, ko wayno gulami, gulami de to yiya fof ko gulami, gulami to yiya fof ko gulami, an mbiɗa luzumu akhiril kalimati halatan wahidatan. Wadde gulami ko mabniyu, o wi ala. Gulami ko mabniyu, wona mabniyu, ko li ajli lishtighalil mahalli bi harakatil munasabati, won ella gadduɗo gulami o waade noon. Ishtighalul mahalli bi harakatil munasabati. Eyi. Fa inna nunahu, nun makko. Fa inna mimahu, mim makko. Maksurun, koko kasra. Daiman, ha abada. Wa abadan, ha abada. Illa anna al kasra, sana tan kasra o. Julibat, o fooɗa. Li illati, ko sibi ella. Wa hiya al munasabatu, mbela ma yaade yaayi he. Wa alamatul bina'i, maande binaaw. Wa alamatul bina'i, maale binaaw, tuqabilu, ene tolnodira, alamatil i'rabi, e maale i'rabu. Wa hiya arba'atun, maale binaaw ko nayi. Ad-dammatu, tural, wal fathatu, e portal, e kasra, was sukunu, e sukunu. Wa jama'a ba'duhum, yoga e annduɓe ndendini. Alamati ko maf'ul bihi, jama'a ba'duhum woni fa'il o, alamatil i'rabi wal bina'i, won ndendinɗo alamatul i'rabi wal bina'i fo e baytuji ɗiɗi. Wa ma'aniha, e firoji muɗum. Al-lughawiyati, lughayankoji. Fi baytayni, e baytuji ɗiɗi. Won gadduɗo ma alamatul i'rabi e alamatul bina'i fo e baytuji ɗiɗi. Fa qala, jomum wi rahimahullahu ta'ala, Yalla yurmomo. Laqad fataha ar-rahmanu abwaba fadlihi wa manna bi dammi shamli. Ko rewata hen? Fanjabara al-kasru. Laqad fataha ar-rahmanu abwaba fadlihi wa manna bi dammi shamli fanjabara al-kasru. Wa mussakana al-qalbu intasabtu li shukrihi li jazmi bi anna ar-raf'a qad jarrahu shukru. O rendini alamatul i'rabi fo e firoji muɗum min haythu lughati. Laqad fataha ar-rahmanu, Allah udditi, fatu ko udditgol. Abwaba fadlihi. Wa manna, o moƴƴi bi dammi shamli, rendingol dental, o rendini dental, o rendini ko mooɓi. Fanjabara al-kasru, kelal ngal heɓɓiti, o heɓɓitima kelal. Wa mussakana al-qalbu, gila nde ɓernde nde deeƴi, sukunu ari, deeƴde. Intasabtu, mi darima, mi foccima, li shukrihi, mbela ma mi yettumo. Li jazmi, si mi fellitde mi, anna rafa, wonde huncugol balaawu o, qad jarrahu shukru, ko yettugol ngol fooɗi ɗum ɗon, jarra ko fooɗgol. O addi baytuuji ɗi fof. Laqad fataha arrahmanu, Allah udditi, abwaaba fadlihi, damuɗe ɓural muɗum. Wa manna, o moƴƴi, bi dammi shamli, renndingol dental, moftugol dental, dammu ko renndinde huunde, takkondirde huunde. Fanjabara, heɓɓiti, alkasru, helande, kasru ko helgol. Wa mussakana alqalbu, gila ɓernde nde deeƴi, intasabtu, darimi, pooccimi, li shukrihi, mbela mami yettumo. Li jazmi, si mi fellitde mi, jazmu ko pellital. Bi anna rafa, wonde huncude balaawu o, qad jarrahu, fooɗi ɗum, addi ɗum. Jarru ko fooɗgol. Ashukru, yettude Allah, o renndini alamatul i'rabi e bina'u fof e ɗiɗo baytuuji ɗiɗi, kuñoɗe baytuuji ɗiɗi ɗi. Eyi. Fa qawluhu, omo arbano meɗen, li kulli naw'in, li kulli naw'in, khabarun muqaddamun wa mudafun ilayhi, alamatun mufassalatun, mubtada'un mu'akhkharun, mufassalatun na'tun lahu, li alamatin, wonande alamatin, war raf'u, raf'u o, mubtada'un, ko mubtada'u, wa arba'u alamatin, khabarul mubtada'i, khabarun, ko khabar li mahzufin, wonande momtaaɗo, taqdiruhu, hoddiro muɗum, alamatuhu, ko maale makko, fi qawli, e konngol, jarrun wa majrurun, naatun, ko naatu, aw haalun, ma walla haalu, wa huwa mudafun, ko laafaaɗo, wa kullun mudafun ilayhi, wa kullun mudafun ilayhi, wa wali, wali, mudafun, majrurun bil kasrati, wa sukkina al ya'u, ya'u o suknaama, lil wazni, mbela ma yimre nde fooco, wan nasbu, nasbu, mubtada'un, ko mubtada'u, wa khamsu alamatin, khabarun, wa salisuha, batto o tati o, mubtada'un, wa khafdun, khafdun, al khabaru, ko khabar o, wa salasun, salasun o, khabarun li mahzufin, ay alamatuhu salasun, wa lil jazmi, jazmu, khabarun muqaddamun, wasnatani, isnatani, mubtada'un mu'akhkharun, wa tali, tali o, fi'lun wa fa'ilun, tatmimun lil bayti, ko timmingol yimre nde. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad. E.